seydi Ba alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV sa ceerno immima ngam fawrude nokku muɗum faade bella ceerno alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne mbiɗama jurmo wuuri machallah oɗon ñalawma altine mi hawre nogas e tati lewru men mars ɗiɗi e nogas e jeegom alhamdulillah rabbil alamin noon jeeɓiyankoɓe Nangue TV ceerno Ibrahima ceerno mo duus ceerno haade oto ɗo woni fo Nangue jama ɗo tan on sa ceerno kon ceerno arta yimɗele ɗi a waynatoɓe e jagro duwaw e on saaha juure e ceerno men mawɗo e on saaha nde fuɗɗo han kadi duusede ha galle ceerno inchallah mawɗa noon jeeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne ñaganama jam ceerno Siraji Nana alhamdulillah rabbil alamin dental immim kam arde juurade ceerno men mawɗo gadagol ceerno Ibrahima ceerno
صلاة الفاتح. yeeɓiyankoɓe Nangue TV juurama ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu e gaddugol ceerno Ibnu Umar Ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah jokkodiri andam oto kontirde juuɗe yirmodirde yakondirde alhamdulillah rabbil alamin صلاة الفاتح. alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin eɗen e duuso ceerno machallah duuso ceerno ɗum saha eɗen duusa ceerno faade galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ceerno Ibnu Umar Ceerno bandiraɓe en jarta jamaka won goski kofi juulede joni so alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV eɗen ɗo dursa ceerno ha galle ceerno inchallahu mawla non yetti bandiraɓe kala jetti yeeɓiyankoɓe Nangue TV inchallahu mawla joni kam ɓayde hankkadi Allah nawni korko kaɓɓen e dow jaam tarihaji ɓen sahabaɓe wondinoɓe ceerno mawɗo ɓen kewno addude kala saaha tarihaji mumen inchallah men battu addude ɗum e nder yewtere nde inchallahu mawla battu addude ɗum e nder yewtere nde so Allahu lamɗo jaaɓi inchallah en kewno wadde tarihaji e nder Nangue TV inchallahu mawla en battu addude ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi e nder yewtere nde inchallahu mawla yeeɓiyankoɓe Nangue TV min beltanama joni naati e boleeru ndu eɗen ciftora musidɗo men Oumar Soyibou Sarr to Belgique hen golle mantiniɗe golle paydinde alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin eɗen ɓiya balɗe ceerno alhamdulillah rabbil alamin ceerno e woni heerude duwaw woni gonɓe nde worɓe machallah ruccitaɓe amin ya rabbal alamin machallah
ceerno Siraji Ba ceerno Abdoulaye Ba alhamdulillah ko almayɓe e nder jama sifaw calminama no feewi machallah ceerno Ibrahima Ceerno non on bandiraɓe sarankulleɓe arɓe salminde ceerno no bandiraɓe sarankulleɓe garɗo salminde ceerno juuraɓe alhamdulillah ɗum noon jibandaɓe rewɓe kala subaka garat salminde ceerno e juurade ɗum on gadde yaka duwaw ganda ko waynatoɓe ila yombayɓe hay nangoɓe lawol ngol alhamdulillah alamin fof machallah non yeeɓenkoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam mboɗama de no woori inchallah no mbiɗen ni so Allah jaaɓi enen kewno wadde tarihaji lomben ɗum e nder duuso ceerno inchallah min gartir ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi taw tarihaji belɗi resɗen sahabaɓe ceerno wondunoɓe ceerno gurde ceerno peeri gimmi Fouta gimmi Guine gimmi Gambie gimmi Mauritanie leyɗeɗe kala ngari peeri teddongoma jen gona hol kamɓe toɓe janggi toɓe ndewi toɓe gandira ceerno toɓe jindira ceerno ko hitanɓe peeri holno ɓe nanguira galleji haaɓe koɗi ɗo alhamdulillah e boddigalɓe ceerno holde gurɗe ceerno sincaniɓe alhamdulillah fof inchallah gowɗo waddini hen min gaddi ɗum so Allahu lamɗo jaaɓi yiiɓen koɓe Nangue TV en garde juuso ceerno oɗo saaha oɗo subaka moƴƴamalaɗo en jetti bandiraɓe kala en jafnimaɓe hande hannirta ni gabsillaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nanggodiren jiɗan bande ko jiɗan da hoorema Allah jarama on yama ceerno Siraji Ba